ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره من كره وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وترك أمته على مهجة البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وبعد فقال إمام النووي رحمه الله تعالى وعن أبي إدريس الخولاني رحمه الله قال دخلت مسجد دمشق فإذا فتى برقاء الثنايا وإذا الناس معه إلى آخر الأحاديث. درابي جلد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا كم هندي كم واتو بكو وانو يوارتانو درسي أما متى فإنتتا إن بسدا جوتو بجور ko mi haɓɓino waɗugo feere no woodi kalamji seɗɗa ɓe nasihaji seeɗa mi haɓɓino waɗugo ko mintino gas capantati deɗe ko larani ha irinda masiboji fe'anoji ñawji en gontiri ɗum ɗumen julɗo hani wona irinda kujeji banni to ɗi ciiti ɗum e amma nde mi laari ummatore pat mi matinayi ɗum komoe wardi ɓe deftere muɗum joɗaka mi hosan ko ɗum minti sappo e joyi gas mi timmitina babol ngol gonduɗen mi hosa nasiha mo hosa ko minti sappo cheikh ali bo mi prometi mo ne serait-ce que 15 minutes non. Ça va un peu pour dire au revoir à tout le monde, puisque demain on va tenter Inch'Allah. Donc je vais essayer de parcourir le livre un peu. Merci. En français ou bien en fulfulde? Comme c'est toi qui as permis. Non, ou bien franco fulfulde. Je peux aussi le faire, le franco fulfulde. Mais il n'y a pas beaucoup de temps. Je suis obligé de faire avec le fulfulde seulement. Non? Ok. Et Kojabaha Baba Idrissa Somore Makon Al Hawlani Hawlani Kejorum Lencitore Al Hawlani. Bido wi amen irin ko nandi bedo rahimahullahu ta'ala Allah hinnorum dum wato tabi in joon wonay o sahabojo. O wi dakhaltu masjida Dimashqa. Minasti julurde Dimashqa ha Suriya. En pami asiri tawni do minasti julurde Dimashqa fa izadon ni fatan derkejo don ha der julurde man wato tabiin jondo yeccamen di sakado do en pami na o don ha Dimashqa o yeyi o nasti julurde o tawinda derkejo don hatton barrabu sanaya laba ranwa nyeldejo ranwa nyi'ejo a sanaya do nyi'e bedo do woni sanaya do en pami musinirbe do ni yesoje ɗera ɗum ran wañi e masitinta laaɓanñi ɓe ɗon woggi ɓe ɗon laaɓe ko nandi be muɗum ko moodi ɓe wiyata ha ton kam juro amma dammuɗum man ɗo ɗelkañi e joɗo ɗum ran wañi e jo on ɗum kuje julɗo derɗaɓe julɓe handa en cendira be siwa kewal ɗum hunde julɗo e amma kadi allahul mustaan se lewru suumay mi wi bo mi wolwata no kabduɗo man o wi laaɓa ñi'ejo wa isa ɗon ni annasu yimɓe mahuɗo wondi be maako fa isa salafu fi shay'in to ɓe luuri ha hunde ni asnaduhu ilayhi se ɓe tukna ɗum ha faade e maako ɓe tukna ɗum faade e maako ɗo to ɓe luuri ɗo ɓe mbiya yo jahele ƴemten mo kam ayi ɗum derkejo amma ɗum cheikhujo dottijo on hoosere on wato nanude kamɓe man ɗo to ɓe luuri a se kamɓe kam boliɗe kapparaje ɗe ɓe ngalaɗe nam ɓe ngala boliɗe kapparaje ɗo to ɓe luuri ɗo se ɓe yaha ɓe mbiya jahen ƴemten mo ne ɓe tukna ɗum ɗo ɓe mbiya ɓe yaha ɓe tuuga haala man har maako wasadaru an ra'yihi wasadaru ɓe ifta ɓi mana ɓe ƴonta ba sadaru sadru man ɗo wato bana jolugo ni yawgo ha ɓe lorta ha ra'ayu maako an ra'ayi daga to ra'ayu maako ɓe ɓawigo ɓe lorta ha ra'ayu maako sadaru man ɗo ɓe ifta ɓe lorna ha ra'ayu maako ko o wi dere ko o wi ɗo kayum ɓe darata dow toon wa in tanazatum fi shay'in faruddu ila allahi war rasul to anani qala allahu ka wolde noon fayinna qala rasul kana wolde fayinta wala to nden ɓe lorna ɗum har maako kadi fa sa'altu anhu se ƴammomi kadi Abou Idrissa go se mi wi ɗo ka ɗum moyi ɗo kam moy on laaɓa ñi'ejo ha to ɓe luuri fu se ɓe yamamo ɗo faqila se wiyama kadi faqila se wiyama haza Muaz ibn Jabal
Jabal on Muaz ibn Jabal kanko woni ɗo nanta Muaz ɗo sahabojo a yiyata ɗo o yi annabijo yendi bi annabijo sahabo ɗon mari valeur oɗo sahabojo ɓe wiyam ay gite maɗe maɗe belɗe gite maɗe ɗe gi annabijo goɗɗo wiya yo yitere mako ɗo ɓuuri yam daraja ngam yitere man ɗe yi tabi'in dey na goɗɗo mere kam e amma ɓe ɗon yi'a sahabojo jungo mako safotiri be annabijo ɗo yiya jungo mako ɗo wato ɓuri mo daraja ngam jungo man heɓi memi annabijo alayhi salatu wassalam en pamina Muaz ibn Jabal bo annabijo alayhi salatu wassalam wiyata a'lamu ummati bil halali wal haram Muaz ibn Jabal o ɓuran ummatore am ɗo nde fuu mare andugo haram be halal a'lamu ummati bil halali wal haram Muaz ibn Jabal ɗum sahabo en on daga annabijo ɗon geeto ɓe ɗo fita daga annabijo geeto ɓe ɗo fita tina ngaɗe ni acceni falamma kana minal ngadi wakkati nde lattake bana jango man hajjartu se dawmi hajjartu ɗo kejjumi ɗo bimanam yehi ɓe law en pamina bana nange balte on amma yahugo ɓe law seeɗa en pami sike na dawgo je julgo subhanan noon ko hajjartu man ɗo o wi bana garba mi wari ɓe law yehi ɓe law seeɗa heɓa mi artamono fa wajattuhu se taw momi garsa bagani se o artiyam bittajiri ɓe ñalitaki ɓe mbiyata ɗum ñalitore ɗo wato yahugo ɓe balte ɗeɗegal 9h-10h en ɗo on woni wato ta yeeso midini en pamina ga en midi wonay fajira bo tukkam se mi tawi mo artiyam kadi wato war lawugo fa wajattuhu se taw momi yusalli oɗo juula fantasartuhu se muyan momi kadi lesan momi hatta kada salata huwa o timmini julde mako to bo ɗum needi fayinta tawi a tawi goɗɗo ɗo juula ɗo lesan mo taɗa suklan mo sukkan mo ɓe cilminali goɗɗo feere o tawa goɗɗo ɗo juula de o haɓa o wolwanamo de o heɓa o yiɗi oɗo ɗo ko sappanamo min ka toye clé ɗo woni kam o yiɗi on man sappanamo oɗo yawa kanko clé mako oɗo yawa oɗo bo ha juula ɗo neɓan goɗɗo ɗo juula de o dara o wiyamo min ka toye hunde kaza kam oɗo ɗo bo dina on yiɗi amako amma lesani mo sende o timmini julde mako summa jiitu hu woti ngar momi kadi ngaran momi summa jiitu huɗo woti mi waɗanimo min qibali wajhi gal jiya yeeso mako miɗo titimo mi wari kadi fa sallamtu alayhi se silminmi dow mako kadi mi wimo assalamu aleykum mi silmini dow mako summa ɓultu se mbimomi wallahi inni la uhibbuka lillah ɗo haaje mako ɓe mbimo ɗum moyjo nda o yi sifa mako kam laaɓa ñi'ejo masitinta nden bo to yimɓe luuri fuu yaha ƴamtamo to yimɓe luuri fuu yaha ƴamtamo nam to en mbiyan be kalimawol zamanuru si a wiya ɗum bana star ni enen kana ɓe ɗon jiyata star ɗo ni to heɓi a yiidi be mako nam a yiɗi signature mako a yiɗi carte hunde ɗo aɗa tokkamo a dara a filmida be mako e ko nen kamɓe bo sahaba en ɓe tilminta no almaru ma mana habba kamɓe bo ɓeɗo ɓe giɗi en pamina o wari o wimo wallahi an ɗo miɗo yiɗima ngam Allah bo inni la uhibbuk lillahi ngam lawol Allah mi wato mi faqala o wiyata mo Allahu o wi wallahi ngam Allah en pamina fa qultu se mbimi Allahu wallahi ngam Allah Allahu je ɗiɗaɓre ɗo Allahu noon alifiyol ɗon alifi hamazawol ɗon arandewol ɗo waɗi be bana aliful istifham e amma wona istifham ɗum alifiyol hunayere on en pamina boyigo wallahi ngam Allah na wallahi be gonga na Allahi ɗo je arande ɗo o wi Allahi wallahi be gonga a yiɗiyam na fa qultu mbimomi Allahi wallahi mi yiɗima en pamina fa qala se o wiyatamo fahinta Allahi fa qultu Allahi jaran je ɗiɗaɓre ɗo ko foɗayi jam kam kam alifol hamasa non tan o ƴamtimo woni nde tati wallahi a yiɗiyam na oɗo wiyamo wallahi wato kañ ka ɗum jawabu kañ woni wona istifham ɗo alifol ɗiɗaɓre ɗo o wimo Allahi ɗo je ɗiɗaɓre ɗo wonay istifham wonay wato bana to ɗum hunde ɗo ɗo wonay wato o jaabi on kadi ɗum jawab to o wiyata kadi fa ahazani se o nangiyam o hoosiyam bi habwati ridai be kaɓɓorgol wanare am habwa ɗo ɓe ɗon mbiya ɗum bana duhurgol wonay duhurgol bana ceinture fu ɓe sifiran ɗum wato ko a haɓɓirta keesima woni wodo habwa ɗo en pamina ɓe ɗon mari kuje man wakkati man no tinninirta ɗo oɗo jooɗi jonde ɗon mbiyata ƴommude bana ronsude ni ɓe mbiyata jonde man ɗo goɗɗo jooɗa hawta kosɗe mako ni kosɗe ɗo koppi ɗo waɗa takka wiɓɓere ɗo ni hoosa jungo mako takka ɗo ni nden o maɗa ko bana ɓoggol ni o haɓɓa hoore bana to o haɓɓi hoore mako ni ko bana be duhurgol wato
be ɓoggol taga feere maako haddare maako ɗo o haɓɓa hoore maako banni arab en ɗon mari jonde man enen kam taw foti joɗa banni na enen to pargal ƴummi nam arab en ɗon mari rinda joɗe man banni nden kadi mimin ɓoggol foti wona ɓoggol ngol o haɓɓirta wato haddare maako en paminanga kaddaje kamɓe kaɓe mari taadorgol ɗo yowa barakallahu fi ɗo on mana wato haɓwa man ɗo taadorgol ngol o taadiri wato ɓe keesi maako go e amma taadorgol man oɗo taariri kosɗe maako be man oɗo nda baworo ɗo jooɗi ɗo e amma ɓesdude takkugol boɗum ɓe wiɓɓere ma yace to ni o jooɗiri ba jotta ɗo yiya sahabojo man nda bo noon nandiri ɓe daga wakkude gal ɗo noyni machallah amin ya rab allahumma amin nden bannigo sey ha kaɓɓorgol ɓoggol ngol oɗo haɓɓiri ɓawude ɗo rongude ma oɗo ronsini o ronginigo se o nangi de ɓoggol man o dasi o fooɗi kay won o wiyata ɗoni ɗo to fa hasani o nangiyam bi habwati be tadorgol ridai wanare am tadorgol haddare am nam to fa jazabani o wottiyam bi mana o fooɗiyam o difiyam ilayhi faade e maako fa qala o wiyatamo abshir o wimo albishir seyu o wimo albishir seyu fa inni samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul nam sahabojo mi nani nulaɗo allah ɗo wala mo ha nanata ɗum se sahabojo allah samitu rasulallah se ha sahabojo wala mallumjo man sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ɗo wiya qala allahu ta'ala jomirawo ɓangiɗo wi wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya banni man sige na ɗum masa ɗon wiri ɗumani ha ɗo seeɗa lil mutahabbina fiya mutahabbina man sige han ɗo ɗon hefi seeɗa nam banni man sige ɗo nusaji men nadi gooti nden bo taw ka man masaɗi to kalimol man o woggi seɗɗa ni to jiɓi to lil mutahabbina fiya jawmirawo wiyo yiide am wajibi ha yimɓe yiɗotirɗe ngam am wayne be wayne ɗon yiɗotirɗe ngam allah wajibi mi yiɗanɓe en andi bo wala ko wajibi dow jomirawo kam e amma wayne be wayne wala ko hawtata ɓe se jangirde wala ko hawtata ɓe se juulurde wala ko hawtata ɓe se diina wala hunde feere jomirawo wi wajibi min kam yiɗanɓe noon jawmirawo man on wajibini yiide muɗum dow meɗen allahumma jalna minhum o wiyata wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya yiide am wajibi har yiɗotiranɗe har am ngam am wal mutajalisina fiya haɗo fiya en pamina fiyawol man ngol ɗumanan hunde ɗo be nantama joɗiɗiranɓe ngam am wayne be wayne ɗo jooɗi ngam haala allah ɓe joddi allah wi wajibi mi yiɗa ɓe noon ngam am ɓen jooɗi ba jottare men ɗo wallahi nam nga kay mi wiyata men yo na ha goɗɗo ɓa sunkuno gas ha ɗo moye warta ha ɗo hoyɓa sunkuno gas nam wala ko moye goɗɗo go tawa ha to ko moye ɗayi ɗum ƴummi o andi yo qala llahu qala rasul ɗo wiye ha julurde may ɗo kayum tan waddimo allah fo en wal mutazawirina fiya be yillotiranɓe ngam am juurotiranɓe yillotiranɓe ngam am na jangi ala yillotiranɓe ɗo wal mutabasilina fiya be nantama wato dokkotiranɓe ngam am piccitanɓe ɓe mbiyata picce wato dokkotiranɓe on manama en paami si albasluɗo wato hokkugo on ɗo en paamina wal mutabasilina be nantama dokkotiranɓe fiya ngam am dokkotiranɓe ngam am ɗo wato ɓe umrotiran isen wayne waɗule a dikka min bo mi waɗa kaza kaza ngam allah en balla en gaɗa ngam dina jawmirawo subhanahu wa taala yaha yeeso to yiide am wajibi to ɓeɗo ɗo moy be moy yiɗotiranɓe ngam am jooɗiɗiranɓe ngam am yillotiranɓe ngam am be nantama dokkotiranɓe ngam am ɓeɗo ka wajibi se mi yiɗa ɓe jawmirawo on wajibini yiide muɗum yiide man ha zati mako subhanahu wa taala حديث صحيح رواه مالك إمام مالك في اللي حديث من في الموطأ هم موطأ مالك بإسناده صحيح بسند الماكو صحيح هذا هو صححه الباني في صحيح الجامع تفتكر ما رسم سورة إرندا مارياش منو كيام دكام أمي ويتا جاوني ربي دلي داري نعم يو عايشة كنا كنا قدام رفنا صحابه جو فيرو بيجاتنا قولوا كونغول ماكو حجرتو ay bakkartu dawmi on en pamina bakkartu wato ngar lawmi mi wari be law on to wa huwa no kanjum bi tajdidil jimi be siddugo jimiol qawluhu kongol mako o wi allahi fa qultu allahi do o wi al awwal bi hamazatil mamdudatin be hamazawol fodangol mamduda do dum mari wato siddere madda do man kadi hamazawol man gol do mari maddawol kadi en pamina to lil istifham ngam famtinki on en pamina nami wimen yo ngam famtinki
wallahi ngam Allah a yiɗiyam na ɗon mana jarandere man ɗo en pamina ɗo sawi hunayere ɗo sawi bo a famtinanmi wallahi ngam Allah wato a yiɗiriyam na ɗo alifiol ji arande je ɗo mari madda ɗo to o wi wassani ɗiɗaɓol bo bila maddin kay bo wala wato wala madda ton kam en pamina kay bo jum jawabu on o wi wato ngam Allah man mi yiɗima kadi tawi an abi karimatana an abi karimata al-migdad ibn ma'adi karba ɗo ma'adi karba inde mako ma'adi kariba en pamina radiyallahu anhu Allah yardoɗum an nabi sallallahu alayhi wa sallam qala iza ahabba ar-rajulu akhahu annabijo alayhi salatu wassalam wiyata to goɗɗo yiɗi derɗi ko fal yukhbirhu yo o yeccamo filul amri yo o yeccamo to goɗɗo yiɗi goɗɗo ngam Allah yo o yaha o yeccamo ɗum sunna inni uhibbukum fillah nami matin mon wallahi inni uhibbukum fillah kasina non nayi hawtata haɗo derraɓe julɓe ko goɗɗo gañata haɗo nam ko goɗɗo ɗum koye mari koye huwana ni vagare nam annabijo alayhi salatu wassalam wi amma nanda cheikh moussa arti men daga yende daga seɗen surpassé o wiyam ya cheikh mi yiɗima ngam Allah o arti men fa sabiquna sabiqun ulaika almuqarrabuna fi jannati llahi o arti men na hande dese men na hande ko dilliri ɓoyma nam dete kam o lori tokki to sunnawol man pat o hestitini man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha daga yette babal man o wi wallahi mi yiɗima ngam Allah ya cheikh ɗo en janga seeɗa man ɗo en kutinira derɗaɓe julɓe amma goɗɗo feere se waɗa mo cemtuɗum ni kadi mi wiyata gorko bambo mi yiɗi ɗum aa ngam Allah sike a yiɗay momo a yiɗata jotta a yiɗay annabijo a waɗanna a yiɗay sahaba en ɗo to a nastina a harki tan tawi o wiyata yo to goɗɗo yiɗi derɗi ko yeccamo fal yukhbirhu yo o yeccamo annahu yuhibbuhu kankoro o yiɗimo on man ɗo wiyamo waynam wallahi mi yiɗima rawahu abu dauda wa tirmizi wa qala hadithun hasanun sahahahu albani fi sahihati wali yado kam amma o kam do besda de tawsigil hadith on kayum kam besdanta en pami sike ngam ya derrabe julbe to anani albani sahini hadith hollo Allahu alam kam taru wancu pamarum manni ayana tawa sollare on tan do musli do hadith hol man amma ni na ya tawa ngol daifan non kam to watta kayum kam sadan masinta ata tan ɓe ɗon luuri hamagol non to ni anani o sahini hadisol kam to ni wan muazin radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahza bi yadihi annabijo hoosi juuɗe maako muaz ibn jabalin ko annabijo nangi jungo maako ba jotta jungo a cheikh ali ɗo annabijo nangi jungo maako en paami sike o wiyatamo inni uhibbuk ya cheikh ali inni uhibbuk wallahi Mashallah. O wi kadi summa usika ɓawo nangi jungo mako banni haɓa o hosa hakkilo mako o wartira ɗakki mako ɗo to joɗi noon oɗo wolwana moɗo hakkilo ɗo no dayi ha annabijo nangi moɗo ɓaditinimo seɗɗa nano boɗɗum dey ɗum tartib jangirde on o nangimo jungo ɗo hakkilo mako wartita on ha ɗo en panina ɓawo man o loɗo ƴownimo o wiyatamo ya Muaz malana be yonande wala toon nam o wimo ya Muaz o lori o noddimo nangugo mo jungo ɗo ɗum foɗugo mo hakkilo noddugo mo ya Muaz ɗo foɗugo mo hakkilo o lori o wimo inni uhibbuk sahabo en derɗaɓe julɓe to ɓe nani kalimawol ngolɗo ɗo wallahi hokkat ɓurananɓe hokkego duya fuu ni ɓe mbayi derɗaɓe julɓe ko goɗɗo habdata pat ha annabijo wiya waymi am mi yiɗima oɗo andi annabijo yiɗata nafikijo yiɗata ke fajirijo annabijo wi Muaz wallahi mi yiɗima wallahi inni uhibbuka inni la uhibbuk wallahi nda laarude takidaji ya Muaz o wi wallahi takid laamu unde munayere inni takid la uhibbuk takidat be odotta o so se o loro wi summa usika hoti hani wase kadi hami conseil mpamina ya Muaz hami conseil la tada anna fi duburi kulli salatin tata dal tata accu ha ɓawo kala julde kam patta ɓuulu mbiya allahumma a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati ɗo sebi ballal Allah man o wiyatamo a wiya yo allahumma ya Allah am a inni ala zikrik en mbata hakkilo ha a inni ɗo
en ɗo wonna boliɗe wiigo a inniɗo machine goɗo feere kam innima wiyata ton ananana nasiɗe inni noon o wiyata samma a inni ala zicrik en paamina wallam dow siftorgo ma mi siftorama mi yiya mi juula ko ha mi yedda Allah mi siftora Allah ɗon laara mi sey mi ɗala hunde man ɗo sey be ballal Allah subhanahu wa ta'ala en paamina mi siftora mi suuman mi siftora mi hokkan zakka mi siftora mi enɗan saaro mi siftoran kala hunde nde Allah umriyam pat wallam dow siftorgo hunde man jawmam kala hunde nde jawmam a haɗiyam pat wallam dow siftorgo hunde am hunde nde a haɗiyam kala ko a yiɗi ha waɗa pat a guite ma yeygal haram na Allah am wallam siftorgo hunde nde a haɗiyam hunde man enen kana en ɗo jangga ɗum bana hunde non noon chamson na ko moye andi ɗum nam Allah fo ndoen gamma en janga be mana derɗaɓe julɓe boɗɗum masitinta battiɗan maran bo jawab allahumma a inni ala zicrik Allah am wallam dow siftorgo maɗa wa shukrik be yettugo maɗa biyadamajo na en andi kadi ha yettugo Allah ɗo innal insana la kafur jotta kaɗɗiɗa jotta ɗo gulɗum nani tan gulɗum ɗuuɗi gulɗum wañƴuma gulɗum luumo bo yahata sam to neni jangol bo kay jangol ɗuuɗi subhanallah jangol aɗon nana jangol ɗo e ndiya wiyata alhamdoulillahi kadi yake to ndiyam ɗuuɗi o wiya kay ndiyam ɗuuɗi balɗe ɗo bo ndiyam ɗuuɗi to ndiyam toɓata kay ndiyam wala e ndiya wiyata alhamdoulillahi ya derɗam julɗo a wiya balɗe ɗo ka alhamdoulillahi gullum o wiyata alhamdoulillahi jangol kay jangol ɗuuɗi nam iyende ɗo toɓa kay iyende ɗuuɗi iyende wayritoɓugo kay iyende wayritoɓugo ya Allah no a yiɗi Allah man waɗani kadi ɗo ka ko a yiɗi ɗo ka si aljanna ɗuɗɗum sujudeje kayum kam ɗuɗɗum sujudere walahum ma tashtahi anfusuhum walahum ma taddaun en paami sike o wi wa shukrik be yettugo maɗa wa husni ibadati nde tilinde ha ɗo be woɗɗingo dewal maɗa Allah wallam mi juula boɗɗum nayi to en julta boɗɗum Allah wallinde Allah wala ha toon wa husni ibadati ka ɗo wallam dow woɗɗingo dewal ma to miɗo suuma mi suuma boɗɗum to miɗo juula to miɗo hijja kala ibadaji ɗo pat wallam woɗɗingo hunde man jawma ɗo on yo wa husni ibadatika wallam wonugo dewal ma kala ko mi watta pat tari ya nasta to ton ta sum a nasta to ton mi waɗa hunde man badede no annabijo alayhi salatu wassalam waɗiri nam hadisun sahihun hadisun cahingol rawahu abu dawda wa nasai bi isnadin sahihin to kangol man fu sahahu albani fi sahih al-jami wa an anas radiyallahu anhu akhir hadith fil bab anna rajulan kana inda an-nabi sallallahu alayhi wa sallam famarra rajulun bi annabi alayhi salatu wassalam do joddi be goddo anna rajulan andu gorko kana inna an-nabi lattaki odon ha annabi sallallahu alayhi wa sallam dem yotti kalimo rajul do minumti darsere men ane pa e do semaine passée asawere salide sabatu yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluh pami sike na en limti al imamul adil na banina an kam ham yotti ha wara julani be nantama yimɓe ɗiɗo to ɗon wati hakkilo am ɗo mi wi worɓe ɗiɗo mi lori mi ɗo wiya yimɓe ɗiɗo ha rajul ɗo mi wiray dow worɓe en pamina wara julani be yimɓe ɗiɗo amma rajul kana nandi gorko na en pami sike amma ha wolde man to aɗon mari enregistrement man loru lattu miɗo wadda ha babal rajul fuu to mi tawi ɗum ɗo huɓidina ɗo miɗo wira be yimɓe ɗiɗo en pamina e amma kadi nde arti yotti ha rewɓe noppi rewɓe ɗo min kamana mi anda ɓe ɗon nana men ha ɗo ɓe mbi kadi noy worɓe rajulani rewɓe ka wonata nder manna ya cheikh ɓe neli goɗɗo dow am kamɓe ka ɓe nanayi haala rewɓe kam haala worɓe ɗiɗo tan e rewɓe ka wonata nder majum na iseni mi fiditina e ummatore ha dow haala malle kujeji ɗon derɗaɓe julɓe sinani to jawmirawo wolwi ɗum wolwani ɗum hassatan linnisa'i kam to a nani o huɓidini hunde ɗo to a nani o huɓidini hunde ɗo huɓidinan gorko be rewɓe fuu be rewɓe fuu e amma babal feere to o wolwani worɓe ɗo ɗo haɗani worɓe man non tan jotta bana arrijalu qawwamuna ala nisa na ko moye ɓe babal muɗum hatton ka fota wiya hawtan ɓe na ko moye ɓe babal muɗum e amma to a nani jawmirawo umri rajul banni o umri debbo fuu banni yaake feere o sendita yaake feere bo o hawta ɓurna fuu banni to a tawi hunde man wari senditiɓe ma lil muminina wal muminati ɗo naɗo senditina muslimin muslimat naɗo senditina habbal feere bo senditittako ya ibadi gorko be debbo fu nasti totton hami ɓe zafinitingo men hakkilo boɗɗum wama halaktul jinna wal insa
illa liyabudun nabani jomirawo wina o tagay ɓi adama be ginnaji ko ina ngam dewal e ma suratul asri o wi wal asr innal insana lafi husr aynal jinnu to jinnu jinnu fu ɗon nder toon machallah o en ay en nastan babol feere en nastan tafsir ha toon ɗo i ginnaji ka wonade toon na kayen fu naɗi tanga ngam dewal sike innal insana lafi husr ɗo be ginnaji fu ɗo totton ngam kanji fu ɗi deftinama dewal o wi illallazina amanu wa amilu salihat amma ya kicca jomirawo meɗe wolwango ginnaji yimɓe ya nasta totton o wolwani ginnaji non noon nden yimɓe ɓo ɗo tonton ɗo wala andani wala ko waɗi ɗo jomirawo subhanahu wa taala meeɗay nelugo annabojo ginnawol annabojo ka ɓi adamajo ni ginnawol tokkamo kadi ginnawol addata ko ɓi adamajo tokka ɗum kam ginnawol no woni ɗo ɗerɗaɓe julɓe en ɗo yiya ginnawol ɗo ba wor hunde feere bana samanɗi num ɗum feere de hatta ko hajete en ɗo yiya kujeji man buude en maɗo wiya ɗo yewtida be ginnawol oɗo noon oɗo ƴukkini enen bo en ɗo lalago hunde ka yeefi yewtitirgo ɓe ɓi adamajo na ɓuran yewtitirgo ɓe ginnawol margo daraja derram jinɗo aɗon numa ginnawol ɓuran ɓi adamajo na a yewtidi be ɓi adamajo yewtitirgo ɓe ginnawol ka ko gaɗɗuɗa ko gaɗɗa to a yewtidi be mallumjo na ɓuran na no en laartamo oɗo yewtida be ginnawol sen yiyamo be daraja o ƴukkini be majum wayne ɗo yewtida be ginnaji e yiyatamo ɗo be sheɗanuji fijirtamo hakkilo nam o wino noy kadi gorko ɗon no annabijo fa marra rajulun bihi gorko yaalimo kadi goɗɗo ɗo joddi be annabijo se goɗɗo feere yaali ɗo saala nde goɗɗo yaali ɗo saala go se fa qala ya rasulallah en paamina goɗɗo mo joddi be maako go wiyata ya nulaɗo allah en paami hadis on ɗo na woodi goɗɗo ɗo joddi be annabijo ɗum sahabojo on alayhi salatu wassalam e sahabojo on radiallahu anhu ɗo jooɗi be annabijo alayhi salatu wassalam nden gorko feere ɗo saala haa to fa qala ya rasulallah mo joddi be maako go wiyata ya nulaɗo allah inni la uhibbu haza mo salata ha to ɗo yanulaɗo allah wallahi miɗo yiɗimo en paami hadis on man annabi ɗo joddi be sahabojo wiyata wallahi miɗo yiɗi calanɗo ha to ɗo ɗo nden fa qala lahu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam annabijo wiyatamo a alimtahu a andinimona a andi a meeɗi yeccugo mo a yiɗimona qala o wi la mi meeɗay wiigo mo yiɗimo kam daare dina derraɓe julɓe qala annabijo alayhi salatu wassalam wiyata a alimhu andinmo ya matinmo a yiɗimo ngam mbiya damajo yende to a wimo a yiɗimo no jogrete feere nam en paami sike se o wiyata falahigahu on man annabijo wi wakkati man o ummi o dilli o wiya se to min meti fottugo sam nam samina wa atana goɗɗo feere yaafi am ɗo bo entre parenthèse on juulurde jumɓaare hala en afattude amin halayde ha to ɓe daɗimo wala darde o heeɓi derɗaɓe julɓe waɗa tawi amin hattahiyat o dari ha ɗakkiyam o juuli en paamina en ɗon jooɗi hattahiyatana wala ko heeɓi nde o ƴummi goo waddi darɗe ɗiɗi o jooɗi o silmini daga mi yi oɗo ɗon o juulirta ɗo mi yerdaymo sam mi andi to hakkilay ɗiɗi o juulta o juuli darɗe ɗiɗi o silmini yetemo ya cheikh allah wonani barkama manoyeje pat mi timmidini barkama allah kon sabbugo ya cheikh kaza kaza noy wallahi yafam mi ƴamtimo haala man noy da to ɓe heeɓa to jumɓare daɗi goɗɗo heeɓay ko darde wore kam suura o juulta o wi to minani se to meti kadi il est venu le jour de vendredi, il n'a pas eu aucune rakat parmi les rakats là. Et il a trouvé le dimanche, nous sommes dans le Julusu Sani là. Nous sommes en train de finir la prière. Et oui, il a prié 2 rakats seulement. Il a fait assalamu alaikum. Je lui ai dit, mais mon titre, vous voyez là, vous allez prier le Zoura, c'est 4 rakats. Il a dit que prochainement alors. Maintenant c'est fini. En doppi jadi prochainement o wisete meti oɗo kam alayka hu waynotimo fagala o wiyata inni uhibbuk wallahi miɗo yiɗima fillahi ngam allah bo o wi wallahi miɗo yiɗima ngam allah fagala oɗo bo allah longini mo foni mo wiyata ahabbaka llahu allazi ahbabtani lahu Allah foni mo tan warti ɗum sunna islam ahabbaka allazi ahbabtani lahu ɗo to goɗɗo wima a lornantamo to a wawata lornugo ɓe arabi a min kana ɓe arabi a saɗi machine dimbi dimbay ɓe fulfulde kam daganna dagata mallum hatta ko juulugo mayɗo o wi fe fulfulde kam daganna dagata mallum ko a ƴamimo pat asgardi ɗo be fulfulde kam daganna e allah am nam o wimo yo ahabbaka llahu allazi
Allahu jawmirawo allazi on ahabbani mo ayidiriyam lahu ngam mako do ahabbaka yilla o yide wadani mo du'a on Allah ni kanko bo yide ahabbaka allazi ahabbtani lahu rawahu abu dauda bi isnadin sahihin mi hosi minti jini bagare mi wino bo mi yuma hunde do na 30 minutes mi hosi dutan men minti noy bo dutin men 20 minutes 20 minutes na il y a 10 ko miɗi wigo kam na jotta kam anal waktu derɗaɓe ko kalimaji seɗɗa bo yaafe yam haala ko larani wato wotko en gontiri masibo ñaw wato ɓe mbiyata no inde man coronavirus ɗum masibo on derɗaɓe julɓe sottiri haala ñaw kam masibo on jomirawo subhanahu wa ta'ala yerɓata dow wato ɓiɓɓe adama ɗo ɓe mbiyata oppe jangguino ha babu sabri fi ha deftere riyadu salihin aicha radiallahu anha o ƴami annabijo alayhi salatu wassalam en imam boukhari filli hadisol man aicha wiyata sa'altu rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam ani ta'un iseni ɗi gon woni oppe ɗo kam l'épidémie c'est quoi aicha ƴami annabijo alayhi salatu wassalam annabijo alayhi salatu wassalam wiyata azabun yabasuhu llahu ala man sha'a ɗum yangada on jawmirawo subhanahu wa ta'ala yerɓata dow ɓe o mari haaji to o mari haaji jarribugo yimɓe ɗo o yerɓa épidémie man dow maɓɓe ɗum yangada on annabijo wi ko woni wato irinda épidémie je banniɗo ɗum yangada annabijo alayhi salatu wassalam tafsiriri to en nani yangada bo ɗum masibo noon nane de ñawman annabijo wiyay hunde feere o wi ɗum yangada on jawmirawo yerɓata ɗum yangada on o yangitirta yimɓe banniɗo yamma annabijo alayhi salatu wassalam wiyata fajalahu llahu taala rahmatan lil muminin dalila kujeji banni miɗi en bolwa dow haala man muminijo ta o ɓernata o turtata o sahla sam to a yi kujeji banni wari muminijo kam an kam sharru wala ha muminijo derɗaɓe julɓe annabijo alayhi salatu wassalam wi fajalahu llahu taala rahmatan lil muminin ɗume ta un oppego a muminijo an ka ɗum hinnay hamaɗa an ka hinnay hamaɗa haw wiyata ajaban li amrin mumin bo ka yeefa wodani fi muminijo fi mako pat hayru wala mo ɗum wodani sey muminijo in asabahu sharra'u shakara fa kana hayran lah ho yende heɓa mo wi alhamdulillah ɗum lattanamo hayru to torra heɓimo bo o yetta Allah ɗum lattanamo hayru saɗende be hoyende fuu en pamina torra memamo o muña sabara o muña ɗum lattanomo hayru saɗende memamo ɗo hoyende heɓamo o wi Allah mi yettima wona ɗum hayru ha mako annabijo alayhi salatu wassalam wiyata falaysa min abdin wala wato maccuɗo Allah wala ɓi adamajo yaqa ukkata fi ta'un ha oppeji banni ukkata ha oppeji banniɗo bimana oɗon ha nokkure man oppere man nde wari nde memi ummatore Allah ren en be majum derɗaɓe julɓe wala maccuɗo joɗata ha nokkure nde oppere man ɗo wato memi ukki hunde ha nokkure man fa yamkusu o jooɗi ha ton bo o sottiray doggugo nafata derɗaɓe julɓe fa yamkusu fi baladihi e amma nda sifaji kam sabiran muhtasiban oɗon muñi oɗo ɗaɓɓitiri bo mbar jaari Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu oɗo andi wala ko foti mema mo se ko Allah muyi meman mo wala ko foti mema mo sam oɗon mari yaqin oɗon ɗaɓɓita mbar jaari oɗon muñi masibo bo oɗon nana wayne maayi oɗo jooɗi oɗo andi wala ko foti mema mo se ko jawmirawo umri hunde nde meman mo sina noon fu mematamo annabijo alayhi salatu wassalam wiyata illa kana lahu mislu ajri shahid kanko to o maayi de ko o maayi ha nokkure man de annabijo wi lattanamo mbar jari seediɗo bato goɗɗo on yeyno ha kon yehi maayi totton mislu ajri shahid bana yeru mbar jari seydiɗo ha riwaya feere wari annabijo alayhi salatu wassalam wiyata o wi to on nani ñaw oppeji banniɗo isa samitumu ta'unna o samitumuhu to on nani oppeji man ɗoɗo fala takdamu alayhi ta yahe totton attention tata wi an kaɗo wakkili Allah ɗo ka luti sunna islam ha ɗo muskila men derɗaɓe julɓe anana masibo ɗon ha nokkure a wiya kayi annabijo ka wi interdit yahugo to a nani masibo man ɗon banni kam ñawji daaɓoji banni to waɗi annabijo wi fala takdamu alayhi tata yehe totton
hatton to modi ɓe ɗo sharha hadisol ɗo jomirawo wi fala tulqu bi aydikum ila tahluka tata cakkine koye moɗon haala kuwe fala taktulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima tata kalke koyeji moɗon jomirawo hinnowo on tata wi aɗon mari yaqin min ka wala ko mematami mi dilli aluti islam annabijo wi fala takdumu alayhi annabijo alayhi salatu wassalam wiyata to oppere man ukki ha nokkure wa antum biha en pamina on ɗon ha lesdi goo to nokkure goo waɗi on ɗon ha lesdi goo fala tahruju tata gurtey firaran min hu gam doggugo wato oppere goo fayinta tata gurtey gam nantama doggugo oppere goo en pamina ɗo ɗum nasihaji je mi fuɗitema kadi allahu alamu to fursa ɗon kadi gam ɗoɗo bo ɗum darsere kanje en gontiri jotta derraɓe julɓe issa ragare ha mi wolwanta ha nasiha ɓuran mi tami a bagara ɗo yimɓe ɗon alantara ilallazina haraju min diyarihim wa hum ulufun hasana al maut wa hum ulufun abdoulah ibnu abbas wiyata arbatu alafin yimɓe ujune nayyi 4000 personnes ɗo dogga dilla yimɓe feere wi 40000 personnes ɗume waɗi opéré waɗi ñaw bani man épidémie man waɗi a wuro kamɓe ka ɓe ɗon dogga firaran lil maut ta ñaw man heɓa ɓe ɓe ɗon dogga fa qala lahumullahu mutu allah wi onon doggan ɓe ɗo mayena kam ɓe doggata ha hoddirore allahu subhanahu wa taala derɗaɓe julɓe eɓe faññata ko bo ha hunde man to en ballitoro ɓe do'ayeje derɗaɓe julɓe en ballitoro ɓe do'ayeje ɓayen andi ɓe ɗon yolɗuɓe yerɓana men partout ha kujeji hande réseau sociaux ɗo e do'ayere noon allahumma a'udhu bika min al baras wal junun wa sayil asqam nan kay wal juzam wa sayil asqam ɗoɗo ɗo ɗum sunna ɗum wari addu annabijo alayhi salatu wassalam ɗon molta ɗum man ɗo ha sunani abi dawda hadisol man ngol ɗon ngol caahingol na ɗum kalimaje mere ɓe mbiyata men irinda ɗo en moltoro be maji wala ko watta sey ko allah muuyi en ɗuɗɗine do'a derɗiraɓe julɓe ngam majum kadi haɗatako inchallah ko en lora en jangga banni man asawere warande fayinta en heɓa ko minti sappo joyi banni man en heɓa ko tawi men pat tawra men be imanakuji meɗen sina noon hunde man ɗo jotta mawta jotta dirta de to hakkilay hunde to memi goɗɗo ni dilligal koseji jo o wiya o dilli ha mallum alhaali bo ha kefeero tana jullo mo julata il passe les mouchriki là-bas hein il est parti chez les marabouts après avoir été éprouvé par les événements comme ça, il est allé chez les marabouts. Et ce sont les gens qui sont là-bas sur les montagnes. Subhanallah, gamma derraɓe julɓe en ɗon ɓe derrawo ɓeɗen Cheikh Ali e o maran boliɗe seɗɗa heɓo jaɓɓita men o nandi min bo haala am ɗuuɗi se on jaafa kam se a sawere warande inchallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.